KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca nandona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe yaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on paami ɗum tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara talum nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko Thierno soyne yiiɗe yette jabɓe e hoto yewne on paami foof koye fijirde e jalede émission kono haɗen nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni eno ɓe goniri min calmini min juurima Touba Tiwawon Ndiassane Madina Baye Madina Gounass kala to kilifa dina wawi wonde e nder Fouta hay ɓundu min calmini min juurima min ñaguima duwaw kono min calmini kala dawoɗo e galle e Piindi TV guila dow tan ha less min calmini min juurima no fewi no fewi kono kadi min calmini kala jeeɓo oɗo émission Ganndal Thierno Mody kala mbaɗowo commentaire kala mbaɗowo partage e noddannoɓe ne namno to émission o woni min calmini min juurima surtout wonɓe caggal leydi kadi min calminiɓe no fewi kono sehilaɓam e sehilaɓe Thierno Mody wonɓe murtani ɓe murtannaɓe kamɓe fof ɓe calminama Nouakchott Zouairat Nouadhibou e ñaabinanaɓe manam dal kala murtaninajo to mbawɗa wonde min calmini min juurima no fewi no fewi kono harande mi totta ceernam ceerno actualité ceerno bus ceerno mo ganduɗa so actualité waɗe e leydi ndi so haalani hen yimɓeɓe beltotako ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata ceerno soyne yiide yette jaɓɓe ceerno joom kalis ceerno joom daneji tanum nelaɗo ceerno aɗa foti wattude juurde min ko gaskanami ko foof e kalib ko mbaɗananmami ko ɓuuri juurde aɗa wonde duwaw kono ceerno eso duwaw ɗe balɗe yahaade wayri dañi kalis ala ƴeew to gonnoɗa to gonɗa joni tan ganda duwaw no marta a faami an noon jiɗɗa duwaw juppotota e lettowo joni joni woppunoɗo baaɗe tan aɗa andi baaɗe kam ko wiyete ko no arda fees ɓuuri waɗa yuret tan daro woni toba aljuma siltata aɗa wonde duwaw eyyi kalid en calmini karandaro émission Ganndal Thierno Mody ko ganmi ko meilleure émission mawɗo en calmini ceerno men Sérif Matar Ba en calmini kala ko takki ɗum e ko taari ɗum en calmini Madina Gounass naɓe foof ceerno men ceerno ɗeybo salminama juurama weltanama eyyi joni watti fawdema balaɓe quoi ceerno ɗeybo o sinikaji hawo tourne o yi woɗo e ma ida quoi eyyi ko almudam noon c'est normal tan wawa yaade tan wiyonmo yo yaah yo Fuutankoɓe jaɓɓomo ko neɗɗo mawɗo are mabɓe aɗa andi neɗɗo kam so wiyama o ko tanum ceerno Ahmad Tidiane Ba wona neɗɗo pamɗuɗo an mbi mbarode jibinta ullun toon kaani ceerno yo nani pulaar lanndora kono ceerno an haali haala Madina Gounass natoroɗen hen direct woni uddital Daka Média woni Daka Madina Gounass Daka Média ɗum to Madina Gounass e garrugol Elage Abou Ndiaye e garrugol almudama Abdoulaye Walla Ndiaye ganduɗa kala ko heeɓi caggal Allah e nelaɗo e jinnaɓe ko an hewɓe gandano ɗum uddital ngal kola 4 ila 5 juin oɗo mo paaɗen so Allahu lamdo o jaaɓi emine garo toon Abou Ndiaye Daka Madina Gounass e Madina Gounass naɓe foof ma yimɓe hewɓe ngar e uddital ngal ko mbiyata hen ceerno eyyi kaali ɗum ko weltare nda hande ko wayni Daka Média no waɗe inauguré wiye Thierno Mody an woni invité d'honneur wona hunde famɗude ala ceerno ala o ses min kam mi tini a wiyama ya ar tawtoreɗa kono widema kam ka invité d'honneur président Macky Sall wona ɗo Amadou Ba wona ɗo sernaɓe mawɓe ɓe wona ɗo mbiyata an woni invité d'honneur vraiment min de mi tinani ɗum kalel est ce que aɗa andi Macky Sall so naati Madina Gounass so yimɓe ndewo makko aɗan ko ndewre makko ko woni ko président ko laami ko leydi so laamanoki leydi hande min e makko min jaadi Madina Gounass o fadat kam walla wiya hol gonɗo o fadat kam invité d'honneur e ñalawma o te Abdoulaye Walla so yalti Madina Gounass a yalti goto fof ƴetti bedde ɓe pada kam anani ndaha ko almudam
ambar salmina almudam Abou Ndiaye initiative initiative no yooɗi no feewi fandare makko e Madina Gounass fandare makko e médiaji Madina Gounass yo Allah faw hen jungo makko yo Allah wallum Abou Ndiaye neɗɗo jaajjo neɗɗo jiɗɗo ouverture auditare yimɓe fof o waddata yoɓe ngar ɓe jeeya hen eyyi ko noon nehirmon Abou Ndiaye omo jiiɗa aɗa andi saaha aɗa wonde almuɓe gonda almuɗo ganduɗa suusa piggal kanko heno jeeno ko almuɗo mo ganduɗa suusa piggal ɗum tahi ko ɗum noon abbi ɗum ha joni ɗum tawi wawa wadde bonande moƴƴere kam on wawi ɗum wadde machallah mi salminimo mi juurimamo mi totti yimɓe fof rendez vous toon ceerno Mody Aidara woni invité d'honneur udital Daka Média Madina Gounass waɗa ma en gar eyyi inchallah en calmini en Souleymane Golo Seydou Oumar Waly non ɗon ceerno sen jalti e ɗum jinnomi noon naaten e mbundi yewtere nde woni ko wiyete e français situation du pays actuel a wino kam ko fate banggal politique en Ousmane Sonko en Adji Sarr en a wonta hen haalde mais hay sa haalani hen kalen kam ko wiyete hande to Sénégal tolni politique o manam mi wiyata c'est trop mais elle fuɗɗima ñamde boom leydi ndi hol tan ko mbiyata e situation leydi ndi actuel sa joɗinoma tan jeɓɗa seeɗa guila lewru jaltuɗen ɗo ha no natɗen ɗo aɗa yeeɓa téléji aɗa heeɗo radio aɗa yeeya ko yimɓeɓe jewtata holko mbiyata tan e Sénégal to tolni ɗo actuellement sa wi elle fuɗɗima ñamde leydi wayno ñamani taw koko ñaami leydi kaaliru min joni mi watti hersude e image Sénégal est ce que aɗa andi joni mi ƴewta journal nda ala débat goɗɗo kalteɗo e leydi sowona politique te kaaliru leydi wona ɗum nawde leydi yeeso manam leydi wonko jogui goɗɗum wona politique kaaliru remoɓe nan ɗo aynaɓe nan ɗo awoɓe nan ɗo goɗɗum nan ɗo te sa ƴeewi débat ji télé ɗi fof à 90% fof ko débat politique kamɓe jiiɗi même programme ala programme fof nandi fof ko gotum Adji Sarr Sonko télé ji fof jiiɗa wontude Adji Sarr Sonko ay sernaɓe joni natti haalede sernaɓe natti haalede jewte fina tawa men natti haalede kalede agression uji nene leydi ndi hande ɓuuri hewde ko tawi ɓe kalta ɗum ɗon hôpital uji médecin uji natti liggade ko tawi ɓe kalani ɗum ɗon gurdam saɗi ko tawi ɓe kalani ɗum ɗon jangde sukaɓe ne mbaɗe violé ko tawi ɓe kalta e ɗum ɗon ɓe sigoy Adji Sarr Ousmane Sonko ha mande joni ceerno ko français wiyata ko la faute à qui manam hande saɗa ƴettanno manam ɗum ɗo holon mbiyata kañum tooñi manam kañum addi ɗum ɗo foof kaliɗo mi wawa tottude hay goto fotal sona état kamɓe poti ƴettude mesure barriére uji mabɓe kaaliɗo mi wiya politique ko oɗo saaha tan watte à part oɗo saaha mi waɗani autorité hay goto hewat politique manam hay programme uji télé ɗi état no foti hen nadde wiya manam ko fate banggue politique ko saaha tan so yawti yo yimɓe jaa e développement leydi kaaliɗo oɗon kaala ko Sénégal sohli enen ko cohluɗen eɓe kaala ɗum ɗon way kaaliɗo yahayte en cohlani Adji Sarr en cohlani Ousmane Sonko gila no weela ɓe noddanima kaaliɗo gila no weela ka nanɗo Ousmane Sonko gila no weela ka nanɗo Adji Sarr joni metta tan jiɗon yimɓe fof nanaɓe pourquoi manam débat foti no ɓurde ɗo dal Sénégal foti yewtude ɗo kaaliɗo so toro manam diire o ɓooyi gila ko ɓooyi tan débat politique carré taw ko probléme kalis mom wiyey way ko wayni leydi Sénégal leydi diine leydi l'islam débat ko saabi débat o viol ɓe goppata o débat manam no hersini e nofru yoɗani e guite kaaliɗo ƴew joni sukaɓeɓe natti liggade joni hay sukaɓe kaɓɓa serétaji mabɓe no pada grève o sañ ne poussé eɓe oɗon bonnana yimɓe surtout kaaliɗo hot grève e fusde bitik kaaliɗo ƴeewo téléphone ko woni hen kaaliɗo a lorani kaaliɗo manifestation jaaha poussaya bitik ƴeewo téléphone jaaha poussaya bitik kaaliɗo ɗum tan no lamma kaaliɗo oɗo boom wondani e Macky Sall jaaha poussaya bitik makko karu an auto ji men timmani bis Dakar dem dikki timmani so duppi hen capantati ko fayi holmen lorɗon Macky Sall no jole bis o jolta hen Ousmane Sonko jolta hen Macky jolta e bis Ousmane Sonko jolta e bis te bisuji duppaɗi ko bisuji maliya ko enen tan mayata hen enen mayata hen te bisuji men timmani kaaliɗo ɓinguel Macky Sall auto mo dognato so famɗi a famɗi matimu 100 millions ɓinguel Ousmane Sonko nen Canada no jangga wallahi ceerno haali onon jiɗɗon ƴettede oɗon mbaɗe utilisé kaɓe ɗe oɗon mbare won ganda ko fulla ay kaaliɗo min basal ko Allah fawa ɗum neɗɗo min so Allah fayi kam basal mi jaɓat way fulla e fayda
min totta ɗum hooram hay goto watta kam utilisé nda o Ousmane Sonko meeɗi ƴewde discours makko ɓooyɗo o wi sukaɓe hotoɓe ndew politicien uji mi yi ɗum so heure haare yontiɓe nodda mon jalte kaɓe ɗe yoɓe ƴewat ɗin ɗon discours uji ko tawi ɓe ƴewta ɗin ɗon discours uji est ce que kadi wona ko leydi ndi change ɗum tawi discours aji ɗi change eyi Khalid leydi ndi yo ardiɓe ɓe yo opposant ji yo jikkoji ɗi fof change min Sénégal ko wayno koko wallita min Sénégal goɗɗo jiyatmi ɗo hay min Sénégal goɗɗo jiyam guila e journaliste ji hannde a yeɓat télé mi yiɗa haalde inde télé quoi aɗa wawi yeɓde télé goto nanani haala ganduɗa carrément o kam ko oɗo ɓeɗo tan voilà yeeɓa télé goɗɗo ganduɗa ɓeɗo kadi ko ɓeɗo tan ɓe gondi min so mboyi ƴewde Sénégal grève soode so mboyi ɗum ƴewde Rwanda total kam barki billahi sa ƴeewi min gendarme uji daroto so ƴeewi gendarme ɓe kayɗe no beddirte télé ji nokkuɓe affaire o total kam ko image Rwanda kon ɗum natti wonde Sénégal Khalid te téléji étranger ji télé tubakoɓe ɗum tan kollirta e men ɗum tan kollirta moƴƴe men kamɓe kollirta Khalid a tawaka saha Ablaye Wade way Ablaye Wade politique makko no yonno omo soketeno way sa ƴeewi Ablaye Wade campagne uji makko ko mayi hen ko duuɓi nogas ko mayi hen ko enen ɗo campagne uji men lebbi ɗiɗi sukaɓe foti ɓe ɗon mayi hen ɗum wona lawol te kamɓe campagne maɓɓe ko toñodirde quoi yanodirde te Khalid sa ay neɗɗo kam sa felliti ɓorna wutte politique yo taw suus kaso sa suusa kaso hoto naat politique hoto wat politique aɗan malla de non gonga kalen ɗo won politicien uji kewɗi wonɓe ɗo walla wonɓe gouvernement hewɓe suusa kaso attenke président sa jiɗɗo bone noon mo yiiɗa bone laamotako mo suusa bone laamotako an min mbaɗa yiiɗi wonde président mi yiiɗa lelade kaso ceeɗo kaso welani noon i kaso welani yeynu jaam sa tottama kalis leydi fawɗum e lawol mbasa ñamande hay goto mbasa bonnu kalis leydi ndi banggueji ɗiɗi fof par ce que ceerno kadi ko addata haalulaji ɗi e ko musata sénégalais ji won affaire o ɓe jaafoɓe mbiyata ko justice à deux mesures anda yiyata wonɓe gouvernement ɓe ko fate banggal fond force covid 19 hande ko wiyete 1000 milliards wiye waɗanoma e covid 19 mais koko ñaama holɓe ñaami ɗum ko banggue ministére de la santé en naggam ɗum no foti laɓɓinede haalama on kan haalaka mais ko fate banggal opposant kam kala ko dañƴo probléme haalama so yeehe lawol lijjitete guila law pour manam mbaɗeɗa liquide manam justice à deux vitesses on ɗon kadi leydi noon wona noon jogorte ay Khalid neɗɗo sa ardi hay galle ma sa ardima galle ma fonnu eyyi koto ceerno a meeɗaɗo jafata a meeɗaɗo yiide ministre tan jippinaɗo yaaha soka walla député walla gonduɗo e gouvernement dañaɗo caɗele cokeɗa wona lawol mbimami won sokaɓe samet da wargay sukar eɓen leeli samet ayi Khalid ayi ko wiyete ko révolutionnaire ɗum no heewi ɗum addude e leydi walla guerre civile ɗum no heewi ɗum addude e leydi hande so Khalid wujji busappo mi soka Khalid ceeru Mody wujji 1 million mi woppa ceeru Mody no yaha haajuji makko wonde e yam ko wonde e yam ɗum wona lawol Khalid ay leydi saɗa jogo ɗum nunɗu mbayani seydna Ababacar fof fawe lawol on noon haade makko laamani ko badɗo audite hoore makko ay Khalid armi haalama noon aduna ko weeli ko fof lakar ne ara de te laamu gasat laamu gasat ɗo laamu goto woni mo gasta woni laamu Allah caggal laamu Souleymane gasi caggal laamu Souleymane gasi laamu fof gasat caggal ko laamu Firawna gasi laamu fof gasat wallahi go ceerno il faut garten ɗo par ce que situation leydi ndi mi jiiɓi no feewi kono ceerno mi yaltat ɗon an sa juuti balɗe wurta duuɓi temedere a yonnata wallahi nanɗona ceerno men ceerno Mody aydata ɗum nela ceerno jinnomi kadi jalten politique o seeɗa naten ko wiyete banggal gonka men a yiyata hannde neɗɗo mbaɗo no Cheikh Ndaw tan o kanko aduna mo ko fof ko waso taw so meeɗi ɗannade ni ko lawol gotol te ko nawraɓe mais kala to jooɗi kam gurdam makko fof ko waso so débat ari ko waso non min mboɗo jogui ɗum non min nde mbannomi yaade to non kaari komin waɗannomo ɗum nagam manam waso tan en général ko mbiyata hen Khalid ay mbi barigal so heewi hewta dille sa nani barigal noon rek clelelelele e dow tali andu ala haydara ko heewi hewta dille Khalid ñek tan waɗat yeerat a faami nda Khalid ɗo ko ɗanniɗa sa yi Ablaye Wade daroɗa ko ɗanniɗa ko foof Ablaye Wade ɓuurma ɗannade laabi ujunere
wallahi alaikum wanda wonnani ha passeport mumen heewi ha wala hattata goddum ko kewɗa ko jawdi ha jiiɗa presse alwalit ndeeƴa a jooɗot ɗo kala ko kalir kala ko mbawɗa jogade sa yalti jiiya ka jeeya yantin mais ɗum koko waɗe yimɓe tan ceerno koko waɗe yimɓe mum naturel kamɓe kam gurdam fof koko fate banggal waso kamɓe ala goɗɗum banggal wasade tew kalir wasade moƴƴani affaire o ay biyo ko commune wona an jolfuɓe no mbiye ko nan man la dumom mana ɗum dañ la nan yowla ngay bañ ay nani wolof mbaɗa eto jolfuɓe ay neɗɗo sa woni walla a waɗi yimɓe ji yimɓe kalat mo maɗa salo aɗa suuɗo te Allah ne yiɗi neɗɗo lesdi guiniɗo ko ala ɗum koye Allah yiɗi ɗum Allah yiɗi kalit ay neɗɗo kala ko joguiɗa Allah tottuma wasade moƴƴani neɗɗo saɗa waɗa waɗir saabi Allah sa waɗi par hen te ne waɗi e famille he hande mbaɗo no kaaliɗo wono Gabon walla wono Congo tan ɓen ɓuurmi yawade quoi ko sehlawam noon toon wono Gabon walla wono Congo tan hay réunion famille so waɗi walla yewtere e nder WhatsApp e tan non ñanden mi neldiɓe ujunnaji nogas mais ɓe ganda ko mbaɗnanmiɓe ko manda saɗa faami min faami walla joɗɗon e réunion aɗa min jogui galle o Allah koye juuɗema tan rewni ɗum min jogui galle o ñanden Babacar nde sellaɗo ɗo ko min safri ɗum Allah koye juuɗema rewni ɗum kaaliɗo ay kaaliɗo ko mbinomami ko hande arsukoma an a wawa finde tawa ɗum damal suuduma Allah no fawanma ɗum toon il faut woɗa jungo mum il faut wodto Allah rewni ɗum an noon so Allah rewni arsuka ceerno Mody jungo ma hoto jooɗaɗa waso non ceerno Mody min yoɓa ɗum lewru ceerno Mody naggam sangam wasade moƴƴani hande sa natti yobde ceerno Mody tan goɗɗo yoɓat ɗum manam aɗa ƴetta arsiko rewna ɗum e ma tan ƴetta arsuka ma tan rewna ɗum e ma ay kaaliɗo Allah guila feeci kunuɗ ma waɗ hen ko ñaami ay nelaɗo Allah Moussa guila Allah wi ɗum yo yaab yo yalto wuuro ngo o wi to goppanmi sukaɓaɓe Allah wi ɗum hel hayre nde guila o heeli hayre nde o tawi toon mettel e nder hayre nde o tawi toon mettel Allah wi ay ɗiɗo ay ndeɗo hayre ay ɗi mettel gonɗi nder min wurnaɗi an kay yaatan kon kay ɗum ko message de vie ko message ana jeeya haydara a waɗani haydara par ceerno ko mbiyata tan mbaɗo no kaaliɗo rewa e waaji goto tan jamma e ñalawma subaka e kiguiɗe sikka so woppi oɗo halko wonta dañde ko ñaami wonta dañde ko ɗum de Allah waɗa croisere bara tan no ƴeewa mon woppida mon omo halkuma kaaliɗo en mbiya ɗum ɗo kala mo jakorɗa ko Allah yakori kaalid on ala ay mo jakorɗa o ala Allah mo goɗɗo mo ñagoto ko Allah mo jakorɗa o ono ñagoto Allah o ko goto andal fib anniya moƴƴo darɗa e lawol moƴƴol jaɓa liggade so Allah hoddiri a dañatta dañat kaaliɗo won hen tan non ɗo tan waɗata yo yimɓe goppu ko wiyete ko waso wasani mi kaaliɗo joguiɗo wastako cikkumi ha joguiɗo wastako to basɗo fof ɓuurma wawde wasade bawɗo wastako min saha mo jooɗo galle mbaɗa min soda ɗo attaye naggam sangam taw ko 300 tan joguiɓe aɗa wi attaye mo jartono ko kaalisam te Allah no andi barade so rufima wawa fawtude attaye goɗɗo ali koko anani hoto waso neɗɗo kala ko mbaɗanɗa neɗɗo waɗir ɗum saabi Allah kala ko Allah rewni jungo ma waɗir ɗum saabi Allah sa ñafoɗa cen waɗa sa aɗa haalde e neɗɗo ni gonɗo caggal leydi aɗa yewtude e makko oɗon kaala haala kaaliɗo wima bo yiɗɗin ɗon woppirɓe noon wona ñanden nde dañ ɗo probléme komin neldimo naggam hay ɗum ceeɗo koye wasade jeeya ɗum ayi kaaliɗo ayi wasade e sutura no moƴƴi e innama aade ko gueɗe ɗiɗi ɗum woɗɗodira ayi kaaliɗo Allahu akbar ɗum tawi Allah woni karim ayi Allah so ala no sutura ay jamma woppat jamma ha to jamma welira ɗo watta ɗum ñalawma nden hewma cuurto tawi Allah waɗi jamma koko Allah no heewi sutura kaaliɗo innama aade yo jogo sutura kaaliɗo an hande kala ko mbawmami waɗande yo haaɗ hakkude men enen ɗiɗo sa haalani mi haaltata surtout min ko noon manam ɗum woni philosophe am ɗum tawi joni ndesan a yari yimɓeɓe gandanɗa joni bo ñaago kerti yaade e bandiraɓe mbiya mbannam ɗum ɗo soɓe dokkima kerta sa gannama kerta soɓe dokki aɗan ko tawi aɗa herta noon lamma min kaaliɗo o totti kam 1000 francs way sam yeehi garan place to mam nanno haale toon haali goma de kono kay ɗum jarani aɗa wanna kam te hay ɗum koye wosso jeeya sa wanni kam kaala sa wannani kam kaala hoto wannam a faami neɗɗo kala kada waɗa waɗir saabi Allah gop neɗɗo yowpo wasade moƴƴani a faami min woni kaari min waɗi ɗum ɗo min fusi ɗo naggam sangam après joni noon
wala njiya min njiya neɗɗo wima min mboɗo joguino 50 millions nangamen après joni noon gasi ko Allah tottuma ɗum Allah tottuma ɗum kalit neɗɗo sa yalti jiiya ka jeeya debbo ma sono yooɗi sa yalti jiiya paɗɗuɗo debbo ma debbo ma so woni cukalel sa yalti jiiya dero wallahi sa joguima Range Rover sa yalti jiiya 88 walla tundura mo ganduɗa jeeya sa joguima jet privé sa yalti jiiya guiɗi en jogui jet privé kon kay gasi ko joguiɗa ko goɗɗum jogui ɗum goɗɗo jogui non noon ceerno men ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo vraiment ko ni tan kanko kala domaine mo natɗa tan omo wowi ɗon ceerno aɗa waktuji ɗi nani doga dartaki kono ceerno jinnomi naten ko ganduɗa somi naati hen hannde ma wiyam to ittunmi oɗo kaɗo haala ceerno aɗa ko wiyete dopation eyi aɗa dopation hewno yiyede koye mbiruji walla poƴguel baguel ni kaaliɗo yaha waɗa dopewo yara poɗɗe hama on hande wona on banggue dopation kalani hande kalanmi ko phénoméne kewɗo joni woni dopation ko fati e banggue rewɓe hande yiyat debbo ko ganduɗa koko fooƴi ha wayno ummusal fina tan ƴetta comprimé ji mum yara ɓandu waɗa ni wayni mbir e walla ƴetta comprimé ji mum a faami tan ansuji poto corona haalat ha laaɓa kalit e walla kalat ha laaɓa walla yara comprimé indi mum mbayno ganduɗa indi ɗi wona noon mbano walla yara comprimé mo ganduɗa ko ɓaleji kur gonnoɗa ha mbaɗano acca mais dawna mbiya tal ay ran wat ran wa danwa ceerno mbiya tal dopation tan ceerno mbiyanmi tan dopation en général holko mbiyata hen ceerno eyyi kaliɗo wonko jejjiɗa kede wadda ɗum hen hay dopation mbomiri joni no woodi ay ceerno dopation mbomago to waɗi min wima noon kalid ɗo yiya ɗo debbo mo gandanɗa resaka wona rewɓe foof noon saaha ceerno Mody haalat ɓe mbiya ceerno Mody haalde koye rewɓe wona e rewɓe foof wawi waɗoɓe eɓe gandi koye mabɓe kamɓe kaldani saaha yiya ɗo debbo mo ganduɗa resaka meeɗa dañde gorko no fija ha serte mbomago mum ha ɓooyi serte mbomago mum 79 ayi no rokke gorko sodoya ɗum noon pharmacie yara wonde mbomago kaliɗo ara wonde makko wiya haye debbo makko cukalel taw ko rajjanete ɗum saha mbaɗa ɓorno noir fumeji mi yalta mi rewa caggal debbo jiya tuba mo waɗi hen ko gandanɗa no lamma ɗum wona naturel wayni bambude jegenayi lamma ɗum wona naturel saha jiya debbo ganduɗa becce ma hay becce kaaliɓe jara siroji becce mbaɗa ni ɗum de kala daño hen ɓinguel gotel so muynini sa isren wayni ko paɗe mukke nannetete gos makko ayi anna ɗum wona naturel kaliɗo ay neɗɗo no Allah tagirma wona noon kaliɗo keesal moƴƴani keesal avant tout d'abord haade ko Allah haali hen ko boom hay médecin uji men ɗi jaɓani te joni moɓe kewni woni boni a yarat ko walla pikkiroɗa ko ganduɗa a ronwon mbiya tal saha kaliɗo yo Allah yaafo a yiyat rewɓe ganda potata opérede way taw guri mabɓe ɗi ñooli hay ñodde ronki par ce que neɗɗo nguru mum ngo ko waɗi ɗum protégé ko sa wujimo iwat manam ngurmago manam minat quoi te an ay kalin wot suivre ko kalnan mami ko manana woppani hen haqqille ƴeew rew wuuɗo to heesal ɓe kala so jiiɗa ɓe jogui lati ko tawi lati eɓe luuɓa ɓe kettama e hendu billahi wallahi wa taala non ala ɗum ceeɗo ko heesal ɓe ngala kalis wawi no umusal oɗo ɓe heesal taw ngala kalis kalin ɗum mbimami noon joguiɓe kalis ɓe kala jiiɗa fof nen jogui lati sakuji mabɓe dow doraji kanƴi foof nanggata kettama e hendu heesal moƴƴani kaaliɗo siccat a siccat so nguleyki ari noon musiba waɗa joni waɗoɓe ñaral ɓe noon gujiɗa hoɓɓe ɓen kay ko hangat ɓen kay ko hangat e fuutude way wuldinde te pourtant ay kaaliɗo rewɓe min mannaɓe pijan manda hakkilleji mabɓe ɗi to goni saaha birtoɗa nayejo goto wayni ɓorni kagul ni taw ko nayejo mbaɗannoɗo heesal ha woppi jiya yeeso waɗa lacciri ɗo wojja ɗo ɓawla sa ƴewna sikka ko makso ɓorni taw Allah no andi ko nani yeeso ma ngo way ɓuri hen hewde ɓen souvent joni jeyata eɓe jogui kurus eɓe juula e kaliɗo armi haalama heesal no wonde bone mo gandanɗa a waɗat aɗa yooɗa no jeyma aɗa yooɗa no jeyma aɗan to gandirta heesal ma fuɗɗima bonde guite maɗe a wayni ka piyaɗo womere fuɗɗo wadde ƴiiƴam wayni ko wojjini aɗa wiye wuj hen ɗum ɗo aɗa wuuja no waɗa puuƴon cewkoñ ko dañɗa fof guuƴa hen ko dañɗa fof guuƴa hen ɗum wonta lacciri
neɗɗo sa waɗi heetere ha guite ma ɗo mbatti wojjut wop ganda feere ma boni ceerno haali gogo anani Kalidou kala ko jiiɗa naturel ɓuuri ɗum kono wonɓe ganduɗa kam joni ceerno a yiyat tan ganduɗa ɗum kam c'est pas naturel Kalidou neɗɗo won naturel kala jiiɗo omo hen yo yiɗma hen kala gañowomo hen yo añma hen joni haali haala ka joni est ce que wona kadi enen worɓe ɓe enen gaddi probléme o par ce que joni kala to jiiɗa Kalidou yiyata ko debbo joguiɗo dote ɓe jaafo quoi haala ka ɓe jiiɗa debbo poƴƴo quoi te wonɓe ganduɗa poññam mabɓe ko naturel te kala to jiiɗa ɗo heewɓe hannde ɓe puɗɗima yaade Nouakchott yaroyde guufi en yaroyde ko pour ɓe leppa seeɗa ɓe daña ɓanndu eɓe nganndi worɓe ɓe jooni ɓuri yidde ko rewɓe wodeɓe jogiiɓe ɓanndu ɓe est ce que wona enen kadi mbaɗi obligé rewɓe ɓe mbaɗoya ko ngannduɗa waɗande naturel ɗum mi jaɓa ɗum kaali nda ayi worɓe ɓe goo fof e philosophe ma ceerno ma yiɗa ko waɗi pata min mi yiɗa ko ɓutit non goo fof yiyande mum haalat Kalidou amana Kalidou no yiɗi debbo jogiiɗo ɓanndu ni nangam tan way min mi yiɗa ayi mi anda goo fof e philosophe mum ɗum anan ko tawi Allah no waɗa ɗum ɗon hande Allah no waɗa Kalidou yiɗa ɗum ɗo Thierno Mody wasa yidde ɗum ɗo Thierno Mody nda Allah no andi tagore makko e kono noon ceerno kalden gonga noon ceerno noon debbo poƴƴo kam vraiment ceerno sa waɗi taybas darota wortes tan sa waɗi jean darota sa waɗi zippu darata sa yiɗi wadde pulago mbaɗa grabubu cosaan darata ƴeeɗe fof jaltat won cuuɗi location ɗi fof jaltat ɗum tawi ko debbo noon ceɓorɗo jogiiɗo ɓanndu ñawdi darde e indi fof so habbi ceernuji ɗi ɓe kaɓɓata ɗo ɗi a faami ceerno a wondata e matlade waddu hen ɗum noon gueɗe sa bonnitiɗo kayan a ɓoydata e matlade chaque 3 mois changea matla e kono no yodi quoi kala to leeli fof ha ummi cikka ko peel gasa ɗon pour mbalit anani Kalidou ɗum ɗon hotto haɗa bonno banduma hande sam yari poɗɗe sababune Kalidou so Kalidou woppi kam no mbaɗani so wujima heesal sababune Kalidou so Kalidou woppi kam no mbaɗani e kono ceerno debbo mo ala dote kadi yoɗani holɗum la ilaha illallah ay Kalidou kala no Allah tagirma woppir noon jaw joni yeyi ha fewnoɓe kiwsar uji gandi joni a yiyata kiwsar fiye éponge aji ha wewi bum sa jiya debbo no ɓorni kiwsar fo hen jin cika mbiya machallah taw Allah no andi wona heeɓino waji goto resi goto debbo e téléphone vocal uji ni tan e sinabuji affaire resi yeehi ha jaam ari suuno debbo no natana wi an a wiyata mairuji yoɓe gandam debbo a wi no min mbaɗay taw ko yiyanno ko wona naturel jiwi euro ayen gone wadde Kalidou no mbaɗa démonté koye mabɓe goto pièce par pièce min ɗum ɗon joni no jaaha kam debbo so ari lelade itta fawa ay nder guite de wonkoɓe bertata hen itta fawa itta cegeneji fawa ay ɗemgal mabɓe ngal itta kotone fawa non ɓe mbaɗa démonté koye mabɓe ha ko pawr ko sa peesi ɗum ma on kilo 5 ganda wona naturel nanɗoɗa ceerno min taƴƴi gasi wallahi te ko ponɗen yewtude ko feccere nde en jewtani ɗum kono ceerno hande kala ko mbaɗɗen émission en dokki ɗum sehin men ceerno men ceerno Aliou Ka mari ceerno Aliou Ka en calminimo no fewi en calminimo ceerno Aliou Ka almudam ceerno Sérif Mouhtar en calminimo on ko ceernam aɗa andi ɓeeto ko almuɓam ceerno Sérif Mouhtar ko ceernam ko uddirta waɗi en calmini ɓiɓɓe fulɓe foof kala ko kalɗen ɗo ko waɗi dérange eɗen jafno ko feewi hen kay ɗum wonno fandare ne yimɓe fof belto Kalidou mi salmini Mourtannaɓe Kalidou mi salmini Thielinaɓe wa Thieli nanɗonna bandiraɓe ɗum wonno émission mon gandal mi salmini Thielinaɓe no feewi no feewi émission mon gandal ceerno Mody aytarata ɗum won guure nde ganduɗa joni ko croix ça c'est interdit hay goto haalata ɗum e télé pourtant Thielinaɓe no cohluma ane Ama Diallo calmini Alhaji Ali Fall Khalife général kulu monteur kende yo à très bientôt ɗo e Piindi TV merci beaucoup Kalidou ka mojo Kalidou kagido Kalidou ka mojo Kalidou kagido KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa
Cola KP ina jogi ko ustantoma to bange ngañaari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya hoorema njeya jawdima mbemna ngurdamma